ko gontingol Allah ngol on jabbortay kala situation donne un exemple oustaz ñande go maison centrale ñande go konakre comme nga o be c'est tay mo suivi dun do mo wa essayer de tade comme nga o be oustaz mi na ou toi on s'en va en toi, tu es prisonnier, tu es détenu. Quel est ton secret? Oui, oui, mais non. Oui, mais pourtant, ton problème est très grave. Est très grave, ton problème. Mais, qui est le djana? Qui est le nyam? Qui est le dano? Qui est le réoutéburan? Qui est le djana? Ahora qui? Ouli sifa dun ha ouli e messen jogono ton yetto men tension no dari wata ko 18 woni ko honno dum woniri ankati fini je sire je suis en prison mais sire il y a un problème mi do andi ko ala dipi no mi do andi nyande fa la mi yaltu o mi yaltay do si mi rewi do kadi mi yahi la kala la ngani kam suti ton mi nani ko aljanna mi suti kon non kaka alla mi suti ka joma mi suti na hakka ti ngala ni na onon ngi wadi si pa on tay la maison centrale ga tay do mapi do ngani minu sal pa ko so ami alti ma mi to ikal da do mi ngal do eh tay kadi do ngajam tay mi do jam ya fo don ko mi ko patal non ko ko mi anditi eh hide wali berle tay on hotay faddi jangu mum haray musibe julbe teddube baawi yettude Allah subhanahu wa ta'ala juling en laado Muhammad sallallahu alayhi wa sallam haray hiden wonde e fadilatu sheikh ustaz Muhammad Tayyiba indi leydi barkinaani do leydi ndi tawata ko ndi do Allah subhanahu wa ta'ala buri yidude e leyde dem fow leydi ndi tawata ne laado sallallahu alayhi wa sallam yaltinano ma e mayri be fesi be maaki ko ayo makka si wanano sabu yimbe ma be rada delan e ma mi yaltano e ma ko ndanyande jomiraawo jippini innal ladhi farada alayka alquran raduka ila ma'ad ara ko yonno ko wonde ara de wonde ustaz tayyib wa huwa aghaniyun anit tarikh ustaz tayyib en bezo naki gol ko mboni be ara wodaay ko naftor ben e famuji ko allah ke be o do kikide ara be yewta yen do fi tobre wonde très important ko wiete malal aduna e ko wiete malal lakhira as-sa'ada ad-dunyawiyya wa alamatuha was-sa'ada al-ukhrawiyya wa alamatuha be yetto en do ko honno goddo andirte o woni neddo wada do barki malado ko aduna do e mandeji mudum ko hon woni mana malado e mandeji no andata si dum gasi way don andi ko adna e lakhira wiya be yewto en gadi ko honno goddo andorta o woni al alama malado o woni dado yaydo yite mo fimu mojjote lakhira sabo ka joni to golbe hala do hidon andi qur'an ko wi malado ko kala danda do yite nada al janna ara on non day mali ko fi ka lakhira to donc hare adna do kadi no wodi fason jibuy no andorta goddo malama yon non baray don andi Cheikh Tayyib mashallah surtout Qur'an on ay jade haray e experience ma be gandal ma ngal be yettan do ko honno goddo malirta fi dunya e no malirta fi al-akhirah wa ma hiya al-alamat al-mutaalliqah bi dhalik haray no assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullah wa alaykum assalam sa di mon ko toli inshallah ka darol men do ka lawol kisal wonne haray e do nokku makka tal mukarram o do hotel wete do fundugo shuhada haray mere watta ma ko so to modo so wada ko be tan no jamaa e fi ko wete ko malal honno neddo malirte sabu don andi so njaji di hino heewi bay no wodi buy hande marbe jawdi kon hala bernde mbuta hala no wodi kadi buy be Allah newi nabi ha europe ibaton kon bernde mbuta wana problem ci ko duhi ben sengo ka
الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة ثم الصلاة والسلام على سيد الأنام سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وعلى صحبته الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم لا مرد له من الله أما بعد أيها الأخوة الكرام الآباء والأمهات المشاهدون الأعزاء نحييكم جميعا بتحية أخي المسلم لأخيه المسلم قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله أري أستاذ أحمد با ده يوتر أو في مالوري كو يوتر ده فيها كم موني أستاذ كو يوتر ده تواته هنده همي راه كو والينوم dunko memminir dum do ni wa sama kala yugol malore ko denna nangal ko wana yanganede ko fop aduna wa lahara wo ko dum do wana da bede mashallah ko dum yete ka arab saada mo makir non e diddu kalima saada ko ashqwa أما الذين سعدوا وكان ذلك القرآن ما لا أبدا وبعدين كلوة ديكا كهالة عرب كو يتي السعادة هنو يتي مالغول كبولار عرب كلوة يتي السعادة كلوة نوم فرانسي بيأتا اتر إرل اتر إرل كيكو سيسي إرل jonno mo kala ko ni dogande ko fop so birs mo wuri do dubi wulure ko dum won dabude na mo wuri nyallal ko dum wonno dabude fi malego ko fi malego c'est pour être heureux li takuna sa'idan li takuna min as-su'ada jonno ko buri dudude e yimbe ben 90% yimbe ben be hebali dum be hebali ko yete ko won walere bonari ko jonno no wodi kadun wodi kadun dabete malanga no wodi lawi gasite di rewede ka neddan ke wona mala aba ile erreur ile permanentement erreur na dum no wodi taw onti o wona erreur wonay mala no wodi himbe piji bus himbe ben hayno to yi'a taw na kanji non tigi tigi e do goddo no borno halabe tiro photo wal kabul labe de publia himbe ben yano ile ben na ile eru harna dum harna o ire kanko ire be dulino enena salim nokke be fayda kadi be yiti data hadi Allahu akbar on gelke ko adi adi kon taw ko mayi be be tasko be fama wondema wana ko hakillaaje yimbe ben jitti wi ko wondema ko wiete saada ko do woni wiete won ko ere wana dum don woni won ko ere no walli tore non e won ko ere ko yimbe ben fami kon ko yimbe ben fami ko bi mana wono wa jawdi bu sikkay wonema si a hebi jawdi haray a woni erreur sa hebi jawdi haray a woni sa'id sa hebi jawdi haray a manama a woni malado bu no sikka si alamike haray a woni malado bu no sikka on gelike
Pengara, wala tong. Wonu gol ere on wawa tawande. Wonu gol ere ka aduna do. E wa adna mo wonden do e mudum. Aduna nyabeli. Aduna tampere. Aduna sonja. Aduna accidenti. Aduna kaso. Aduna barmugol. Dido piti fop no wanyude on tigi no wonde on aduna. Adna perdu gol jawdi adna perdu gol laamu mum nama je den dikata e nauna je den dikata forcement de no sabima aduna nayew nawuy gol awayno ko suka labado fotudo ne pata tawa joni an nawiy tawa arunkiti tawa agittitu goddu tawa awatti ke lineti je tawa ta hande kata yata bindo to ko yata bindo fam koy don ka dido piti fop woni wañu de goddo ka kadi do fo wonda e mudum woni gol don ere ala na ko yeli e pourtant woni wonbe ere e hore di condition di do ko ta ko be ere goddo no wona ka der kaso ta mo priva liberté makko mo ka der kaso goddo ko libre wala programme justice wala programme avocat wala ka kaso ta wali do kakaso on hino puttini hino woni ere buri mo kanko on do gayasi la wil duno e mawbe yette balde be ko fulbe ka kamenga be yuri kono ko hay ko ma be yawno mali ka wete kay be installi don no mo mo be digi be jibina to be woni ton nebi ko mi alfa takan me weldi sabi Allah ñande ko be tawa bayana ka bi yewti seeda fi dum do men afrika mabbe ko mawbe marbe non moy wallandi ko galle jero ko jogi no to ngandi ko men dou sa tay mina wo fondo wan en ko bayana mi fala no arde wi po micro e jungo modo mi wona ko dum bay on yewti be inni ñande go bato wal mabbe gal be anti market Dakar ngal nanga kapor woni ngal jattama tay jawle mabbe den e jawle yimbe no si lati ke ngal jattama haray go be fuddito ko be nyama jangum ko be toro ko be nyama andita non a den goto addu do patowal anni on go patron kam 100% bay wo dum woni gonga hi be adana ma lettre woni o baton jattama o respectali condition di be wiidi non do on sayar ko million di dollar non sai be inni be ari ka chambre mabbe no climatise ha bu job frigo mo dos ko noton e jaram ji ji e pitch ka ko fa la tele be woni on clean clean hubbi be inni be lakka ha dolokke mabbe on loppi clean hubbi maho tay be wahata wahanade be wahata danade be wahata jodade be wahata darade be jindi ka der chambre mabbe ha be tayo be yal be yalti ka yasi tay ko fondo ngulendi Dakar be tay miskin be no wadi ka jarendi don suddaki be reni son sodi gidi no ngatude be ben hino danaade hino hirude be inni son sodi no ngatude be hibe ka yasi be dani normal mele ma hibe hirude tambe be yalti ka samur mabbe do lokko mabbe no loppi lakke tay le climo dar so mo la be wonni men ko sidin tingol ko mi ko kabayana no wodi ko wiyete bernde walike malal no wodi ko wiyete malal no wodi leno existe ko paske no wodi be qur'an sifi fi mudum wi wonna benno ko wono be jam ko wono be buttu e kala al hali no feundo rani be haysko be wuttu be walo haysko kreso be woni kallo be sifori hala ko be ere qur'an no wodi fi na musa قال ومن يعمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياه طيبه ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون الايه الايه ايه اوني الله قال كلا غلدو غل موجه اونتيكي ووني سودينو اونتيكي ووني غوركو
tawa untiki ko gondin do huwa mu'min al waw huna wawul hal wawuji din ka qur'ana di duudi no wodi wawul hal no wodi mo wawul ma'iyya no wodi wawul qasam no wodi wawul atuf fani kono odo ko wawul hal wa huwa mu'minun tawa untiki ko gondin do Allah dali on don parce que bayde tawno ko Allah wi heboto don kon na ko weli hebude ko do wadi si sikha on ardi sikha wondudo e tashdid fala nuhyanna on vami aslon fala nuhyihi kono ko nuhyanna lamu on wodi ko addimo don ko siddinu non kon no don parce que na ko weli fi ustaz tidin wala ala ko Allah wi don kon on tigi hebay na ko weli fi Allah en hutake mo kono o wonjere o wi kanko mo wawa dan mo dum si tay di do condition di dimi fala mi wondiri zatian Allah bul kasami uhi yanahu ma mi wurna mo mi wurna mo net lato hayata ngurna mo fayibata ni wi na o male madu usaz o yi kalima wiete don tayib na fi dai kono mi wiete mi do yetti Allah nulla welti dum wadja ko tay ko tayib muhammad tayib mi wiete na ma sha Allah on vaani ko wiete kon tayib kon gon wal Allah wi gol tayib ustaz ko kala ko wiete moddere kon pop aduna e lakara no der kon gon na ko dunde Allah faala mo bindirde moddereji din fop puttu berde welo welo kisal dadugol foti weli aljanna on vaani si nde Allah faala mo bindirde dun don fo e kon gol gotolo ko kalimatu tayib waddata ko kalimatu tayyib bima'na Allah wala ndo golliketa jonna dum misal tayyib hino sella ko dagi wa razaqnakum min at-tayyibat kulu min tayyibati ma razaqnakum annu ko dagi kon non on vaami tayyib hino firi ko weli ko weli tayyib hino wi'e ko weli na on vaami wana din nafakaji wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat on vaami tayyib hino fira hino firi ko uri rih tayyib kendo urundu tayyib hino firi ko futi ko laba masakin at-tayyibatan fi jannati adn o lux eta tayyib no mana ka ayano on vaami tayyib hino fira malore dadugol wiya malama salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin on vaami dum do fono fira kalimatu tayyib gol kon gol wori yoto tayyib hino fira ko hawram ma ko weluma fanti huma taaba lakum minan nisaa masna zula zawruba on vaami usaz Allah dali fala nuhyiyannahu me wurnaymo hayatan gurnam tayyibatan dejudan fotudan urudan wallinda wonki wallindan berde dun don ko malore nen ka aduna ga ay ko ono yewti fi malore aduna e malore la sede wonde ma dun don ka aduna ga Allah yewti don fi ko lakara kon don direct wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun dun ko to lakara on vaami wata goɗɗo ɗaɓɓu ko wiyete erreur si wona e nder diina kan ko diina kan watta goɗɗo erreur ko relation makko hakkude makko e Allah anndugol makko Allah wotindinnam hoolomo ko ɗum watta goɗɗo erreur si ɗum woopi haray ko film wonɗa yiide na kañum tigi yoni neɗɗo wondema ñande o maayi wo naata yiite da sabbude on kon ɗon too neere ko haaɗo si tayi no ka wonki ma da hida andi da yanana no labam ma pos nyande may da wa na tayi te jahannam haray konto on daire alus billah he si avio wi yi ke dom hewre on da andi san je ma di yani ton ko yite suto ina marsay si oto al akiti la ongol marsay se a ari docteur on janno sikke ma wadi bilan he dun do dun no der ton di nyabbeli do o di nangima ande ran ti patti gala kara ala kan ko won golere be julale ne la sallimike be sallimike jonnon
ko gondingol Allah ngol on tigi jabbortay kala situation. Je donne un exemple oustaz. Nyande go maison centrale. Maison centrale nyande go Conakry. Comme on a nga obé c'est tay mo suivi dun do. Mo ay seydi tade. Non. Comme on a nga obé wi oustaz wi na. Ou toi on s'en bat en toi, tu es prisonnier, tu es détenu. Quel est ton secret? Oui, on... oui, mais non. Ah. Oui, mais pourtant, ton problème est très grave. Est très grave, ton problème. Mais, qui est Djala? Qui est Nyam? Qui est Darno? Qui est Réauté Ouran? Qui est Djana? Aoraki? Ou le chiffre d'un ou le chiffre et merci de vous donner et ton intention d'un d'arrivée au tag 12-8 ou une couronne ou une ligne en je suis en prison mais il y a un problème mais l'on dit quoi là dit puis non mais l'on dit n'y a de faire la mienne tout le monde y a le taille d'eau. Si mi rewi do kadi mi yahi la kala la ngani kam suti ton mi nani ko aljanna mi suti kon non kaka alla mi suti ka joma mi suti na hakkati yanga la ni na onon ngi wadi ci fa on tayi la maison centrale ga tayi do mapi on ngani mi nous salpa ko so ami alti ma mi to ikal dar do mi nal do eh tayi kadi do ga jam tayi mi do jam ya fo don ko mi ko fata non ko ko mi anditi eh hide wali berle tay on hota faddi jangu mum mako don bon oustaz ba no gasa do yontere hande non be sokila mako don gona minna kom sokete kom mapi la andi onon no gasa zoye mo mi non non wi dai ma sa samdi rende parce que dan mi bon hay fo do andi kadi fayda goddo woni gorko njano o dura tawur da may hara hawra le a baroto onon mi do ma hadi sido Casongol c'est pour les grands hommes. Ah, et fille de nous donc quand il casa non, maison centrale, et fille de nous même sur wallah. Ça m'a pratiquement rien fait. Hey, pousse baba ma wakal. Ouais. Ouais. Tay mi do ni ere ngerton. Ko parce que la jabi ko Allah lan don jepini ko. Addimi, mi do jabi simu fala mi yaltu nyaltay. Wodi wobbe situation pour do hulbini de on do labi temedel tay be jalde wadal be pousse. Na. Ko dun non woni nafoore importance jangugol Qur'an. Ko dun non woni nafoore wonugol juldo. Ko dun Seyna Abdoulaye Abbas o wi al janna no adna ga mo natale on don natoy taw yala kala. Wo al janna no adna ga mo natale on al janna no on natoy taw yala kala. Be wi ko hombo non on ni bonye sa buttu berde. Rahatul qalb. Rahatul qalb. Rahatul nafs. Donc dum don ko ko jabugol kodduriam usaj bilebe fir'auna be bilebe fir'auna be bay wada ma selection kala ko wiete bile en der republique on fop ben don jipti champion be feutondiri e annabi Musa yeso fir'auna fir'auna ndu Allah wi fir'auna zil autad fir'auna jomirado pontinge fengay fengay ko yo tan ko yimbe dum andi ledde pontin wade pempe Allah tigi inni tini mo jom pontinje do fempira on fan bay be gondini ha gasi o wi be ko hombo inni on gondin on landa kila o wi ay fir'auna menen fala gondin de Musa si minni gondine gondino si minni tan gondini hara gondina do yeddila o yawi kala mi annina on non mi yawatake mi fempay on mi lutindira mi taja teremon den mi lutindira sadir o taja dum gonyamo o taja ko ngal nanal non so fempa non so fempa bay o gayni kambude pes bilet be wi hundum bayni faqad ma anta qad inma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya Allahu akbar na'am na'am darum be wino be jeejuno fes be jeejiya be jeejano faqad ma anta qad wad kala ku fala da watte dum non no fandi etu sera seka horne et tu penses nada ka der gite serita yaltina gite den fusu gani ni
hubu kiyite sunnu men ko dum don fof yete faqdi ma anta qad wa kala ko fa lawate be wi inna ma taqdi hadhihi alhayata ad-dunya ko do kangurna adna do wawda wante goddum se lumbo yila kala are den fota ton ter ton na president na fi rawna ko de nyande be gondi fir awna wadi be ko wi ko o fempo no be fof ma hay gotal ma ba wacala yanti hundu ka fajrul islam bayna la asata man langal ari senditu go leterdi di nela e lamu di fewndi no di on side di fof wonna ma woni nela do ko teddu ngal lambe be bayo immini ndego kalan do go gasara ko kisra mahar ko sifa be agasi bay be ari be inni bon haray ko nelal in mongal e muhammadur rasulullah ko nela do haray anodda ma faade l'islam batte dungal adna he batte dungal laha lan do wino wodi rewete do harana min no wodi rewete do harana min tay lan don ko rewado be inni ko wiete do Allah joni rewete hay goto rewata ke sona onni ha wenni onni bon ha bebe be ha ba wure je adda yite hubba hande hubbi nebba wada ka wurede nebban dan defa ha dan fati no digo do ma ngani no wodi rewete do sona min ni woni kombo wi kwal no kemo da to be ultimo ka der nebban ustaz te woni je de sembu di pew be yan jowono ayni reni awya funa oya ka di nodda o woli ko wi kongo rewna ka ya rewna njowo ben pop addano luti goto ngega bon may daddi mo hagasi on sey ofisi uli uli moya bena way odon mari hakke odon mari fam on sey nan do wi ko ndu wulda o ni ko mi wulli ko dem de wurere weli dem de wurere no weli ko tay ko ko wonki goti mi jogi ko dem wotere mi watte dum saka kan la jogi do wonki ti temedere mi wadde mi benda mi watte mi benda mi watte mi benda hala bi temedere Allah mi noto joma mi nata ka aljanna ta mi nawna ta mi maya ta mi nawya ta joma holo la ni ko dum fa la do yeste moya ko no yeto ina la do dum do ko di fe jono Allah ha Allah no yete iman sadir si dayne ro adna lo pere ala pombe sa wala janga un jada tawreta e lingel e bay problem sa wala wona e miskino mo ala pmm e bay problem sa wala la mo adna la fa e bay problem joni non ko al hali non net don jabbor tan e problem di do o hegna e majji ko non no yete asada no lon sa asada ko don garata tawakkala ko ari awa way hinnute ma a jonni tay tagul on ta da weltori non nanyan nango arete ni ka karwar ko wete madina are makka do non e mi wanno yewtere non non fi o sonnaabe mo tawata kanko e modi makko non biddo fu ko goto be mari non ko wete biddo kon fu goto pe baddo be jogi on biddo non kadi ari haka biddo buri welde non tay o wawa ma yewti dede o nele o wada naw tay ko on don dum be hebi dubi bus e dewgal mabbe gan gono biddo kon non be mari modi makko ri no bi ba fi tiyam naw modi makko yeyi golle on biddo nawni o wali o mari sonna jon kon wadi sonna jon jetti on biddo don bay ko jangudo dinina andudo si fure walike ko hun wadete anna yaw noddunay ngala jenda ndare si usade no labe amo bele to kale mangu ngino don tayna dum kanko mo andi mo agir de fure gandal makko dina kan hewti don sonna sonna ko o loti fure on o wadi kasange on hamu di lutti suru goltu onat e chambre go ka mabbe don o mari ton hamu yas o akia fiondi ka mod makko arto don o yey o loti o urni o wadi robbe nuyji dabba di digi modi makko ari o jabbi mo haga so jabbi modi makko o yelti o
modi makko looti o banni nafaka on modi makko nafi ha mo dess o joggi mo jungo ngom be ka danki be yidi bandi o gorko e debbo yidata kon ha gatti few biddo makko no wali fure on fami biddo makko no wali fure yelto yi o banni mo nyamete on be nyamute mo yewta modi makko yewtere di weldi dum mo inni hande ko o wi si tawi ko wi ko ngaldi ni mi wadi kawtal do ni ko dum wo wobbe lubbi do wobbe be ngari tanoy dum haa gasi woni gare wo yi be ngala hakki dan alu ba mari tan ma re landi onni tonna do wi ene si tawi goddo dum haa ma goddum haa gasi lubbu do ngari tani ko lubbi kon est ce que ara on digi no haa ni hettude o yi mo haa ni hettude o wi Allah no lubbu no en biddo wi ete dum ni Allah arikani mo hande modi makko ko don andi wonde mabbe do mabbe badjo maayi Allahu akbar woni jonnon mahim no holle mo waddi mo e fu gasi joni ko waddi mo tuduti tay ala ko korko on wi a tay o do sonnaajo ko jangu dutina o ko gondindo ni o ko andudo o do biddo ko Allahu nan do lubbi demo Allahu nan do jabitimo kadi ko andudo kadi tambe don don kadi siksi be wuri do dubbe wulure kaka on yehi don be yaata ko andudo kadi be yiti do e lakara ko andudo kadi be immintinte ko andudo kadi be nyaawoyte ko andudo kadi ko imma be nato e aljanna ma be nato e yite mo andi on parcours yeso ton fo jondongi mo e lawol sirada mustaqima mo jurti yurmede Allah den kata wa ka nato e aljanna ko don mo buri battorade sabu golleji makko moddi de woni waddi den e doftare ko dofti moddi makko si tawi joni non ndare don si tawno harako ko mbal o tay fi biddo makko mayi baddo ko woy wadande modi makko kon bonata fi biddo makko mayi on fami joni si tay harako debbo majji an kejo tatali u bi basira nganda biddo mum ngom mayi deja ko gollo ya dem bonata taw mononte telephone awa gari mayi dum wada ponson e makko o jibo ko no hewti te taw ara wadi tuggetule wulle rewe piji din fo kono fi dum don oya mayi hatta gorko on o jonniti gorko on haje mum o wallini bernde gorko makko on haga sinde deji e hore kadi be continue kadi be continue adna mabbe way wasi ko do ma yali tay non ko baddo boy tay ko baddo woni ko mayi si kono keli go si on dom si hara ko hewtaadum no ay bonnude dom balde lewru on tigi no arde taw ta be mum taw no no binni yeso ngom fo ko durmando dum man ni no mikkito no fitta no nyitto e ko di jang he ha hande mi hebi ko yorbe ala je hey don andi fondo wonno de dabondi to yumiraa so sojo no donnu ko goy ko ala je ko yumiraa bay dumraa do do ko mai aye o ngari no yidi himbe ben do nono tan wulla o ya nyaamali ya rali lo tati mo wullude umraa so so jono mai do bi jelo ma dum pot do nyande wo nyande mi be balay no mi defira mi be bali ya hi a nyaamali ko baldi sabida no ma hawa ke a perda no baldi lewru fiwi ko kawta do ma be no mai ma dum e ko jang mawbe luttuno ben ka hodo amen dum ma yi so dira da amen ko hande goddo lutta ka hodo do dum pro ka non baldi lew e to tambaldi lew na non ko biddo baddo mai no be mari ko mo be mari on baddo be ala di mo be ala tam mo be anda si hebi tay kati ko nela so sa maki sabu doftare makko ndew dofti o waawi yidude e modi makko ndenyande Allah wala non okki be biddo Abdullahi jo mo tawata e sahabaɓe won Abdoulaye Dia baaki ko on ɗon Allah lontiniri weltanagol bi mana sota jom wala da warde a wata wonde ere da yeddi Allah a wata wonde ere bi mana hidandi amaye dandi anabe te gabru antum accite da ton a gollaali ko ɗon ko dartoyte ɗon kon a wata wonde ere ko sama kala wonda donc wonugol ere wonugol malado ta wonki kin de e ko dum wadi sikarmo ko be go wi
waya aya ardo ka kalanno de sortu fati ka muhammadur rasulullah da walla wi kon simahum fi wujuhim min asari sujud ko karma ko be go wi aya on kon be wi simahum mande mabbe ne fi wujuhim no ka gece mabbe min asari sujud imode e batte dewangal sadir ko ko be nela sa sama sahaba be mum ben ko be dumi e dewangal kon ko be dumi e rewgol Allah kon holare ko be joggi hakkunde mabbe Allah kon e tanginaare moddere ko be joggani be jogori Allah kon on faami watti be be wadi joni gece mabbe den no henti be welti dum be ala souci be ala stress iman be ala souci be ala stress ko sabu dum wonno si si goddo e mabbe on yi ka be ari jihad ha gasi hege frappe be tampi be wela ha saaba be jeego muri tamarore watere jeego hege ayamuna jonna wada ayamuna jonna wada be don da ha goddo e mabbe siddo mum addani dum ndiyam ko yara tay don mum o ma yaw don ka be fop mabbe o jonni mo ndiyam dan ko fuddi yara tun wani goddo hino ottude on nani goddo no ottude ha gasi on sa jonno don ko non buri don beede on jabi ndiyam dan fukki yara goddo on nani goddo no otta woni jonno don ko non buri don beede don kadi ko be jeego aro yaayo to jeega bon leeto on ngi naati don da be baa waati ndiyam dan jungo o do hikkir non o tayo mai wari on atay mai o yilti to ka aranon o tayo mai be jeego be mai ndiyam dan lutti don ay goto yaraani karam ko ko ben no woni ere jonnon ndiyam sintere ndiyam de andan da hore ma si be yaraani kumbe maaye haka don ka kan hewtani be don jodori do non anniye detournugol milliard je goddo ka ko duni anniye makko basi ka wona ere ya ndo mai o wona tayre da jamana da tiktak no waddi tiktak gogo on taw ko honno marsirta wata ando o dan ta dim mun dun silati ke konno geto lanto yamadu lakara konno mo mar problem eske taw onangata ke adna do eske taw onangata ke adna do eske anduta ko nyande ko mo mar problem markuba dog yimbe buyino do kambe ko wete gere kombe sandi mino ke parce que lanti no biji no wodi do yimbe buuridaabe do ta kambe e iblisa be signe pacte e be haldi yo be won célèbre si be podi gallol yo e der quelques minutes ko won 1 million 2 millions de vies de water on fami kono contra mabbe on nyande be mayi wobe na tayite eh Allah ando da do yaadi be bornoto e gami be yimata ha gasa yelo da dum tawa anda ko haldidaabe kambe signe no nebi wanda mabbe na tay yite ko hore dum don hebde ko boni hebde ko no wodi yimbe do be andanda hore maada tawa be jettino fure pulido fure puli tawa dum no ira nokku go kan del sur mabbe fi jawle aduna be julde fenande be ande fon ko e ferade be no jota wal wopi be hala hebe jam hala be ala e jam donc wonugol erreur ko relation wondo hakkune bernde neddanke on wonki makko ni e Allahu lan subhanahu taala hay si tawi goddo hebi conviction jano conviction noble molanado ko ko fala litande tan wondi e teddugal e mo wawi wonde erreur jonna misa kom Nelson Mandela Nelson Mandela no windi livre mi conseillon bi bor me be jangu le long chemin vers la liberté ko ndel o livre don Nelson Mandela wi yo be soke bandu non konta be soko wonki maki be soko bandu konta be soko wonki e jabe soko wonki maki atu wonki maki yalta ki jinda bayna fi be andi ka ki woni so jodi kedo ko non andi ko mi joto ka wan mene me yi me son central goddo no yahi ono daga tribunal ha gasi kaddu yo molna no procureur on requisimo do bi joyi 5 ans e ko dum joyi tay non woni bi ton sera si dum lati ko wona dubi ni o lutti woni ton dubi tati jison desidal jison no waita ta kol dum akitam o arti ne nyando tay men don fop no reni ko yomi kon men ngati ha fi yo iw ko yomi kon impossible men ngati mo ugini don ni usa fo yehi be nodde men bimbi ben no mai Tiens. Mais nous devons même bimbi, ben nous mai. On va. Donc, quand t'as gardé Allah dali, Allah dina amanu,
وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب الله الله ده اللي بنقول نبى هاي كاسة بعد ما بدين دي يرسبكم بقول نبى الله كم هاي كاسة الله ده اللي الله واتني هكيل هذا حرف تنبيه بذكر الله كوي جن تقول إن الله كوي عندي تقول الله توم تطمئن القلوب بعد ما بوبيتان وان أستاذ بي الله وديره المدينة المنورة nak den ka juri den la do andu den patron tagore den fop no wali do muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam no wali do wana bebediru makko wali do na istatiru ko muhammad tigi burdo teddude burnaado ko alla tagi ko pop himo wali do den gandi mo takko men do mo wali do hede reni berne bagiya don ga isaaba be jalo wali do buri gulusa hino wali do be andu be on faami hede reni ben hede reni Quran ari tipinane e Muhammad nen tigi specialist be mudun no wi no sawa tadilo on van usado on yi don commettio ayo na ti dina minita gol hay fi ba ko na ben nen no deji buti dok Allah ben den bani adam deji buti wosi moy programme Allah subhanahu wa ta'ala ko dun don kala ko ari heje e makko hare mo andi hoddirano malanni wadai hare kadi musabbi kadi uri dun don kadi hale kadi musabbi buri dun don labbi bulure kadi donc ko sifanon de yere bernde de yere wonki ko ndir dun non arata ko dun non hebi musibbe men gob jettube sikube ko jawdi ni woni uttu bernde gogo on tawo be yangano ndin jawdi ustaz ndi hada be danagol ndi hada be nyamugol ndi hada be jokkere nda no wodi yoga e wobbe wiyatebe no mari jawdi sattata be ya denna bo sattata be ya ber sattata be ya alluje sattata be ya fatunde be dugude bi jawdi yilto kanyun kadi be jokka ndin jawdi kanyun kadi bawo ndin hebi ta yirata be dolake moddo ay yirata be otwal moddal be ala hoppo be ala fota be rondi telephone di jeego dun dun no jewtindira allo honno be ni mudi gari bay mu honno ala yata ma honno be yano dine mo jalla ko mojo walli non don allo ala jeb di ko terji nati ko goddon be doani be de nangi goddo la ilaha illallah muhammadur rasulullah ko non gelte ma wayi to yi do kuli bal ki sang walli non don to allo ala jeng awara be noddi europe gade be ni wo auto ngal wi don ngal don tigi ngal hebay allo telephone di den ko usta non jeng fiti ala jam nyamata elere burno ta ko laba ala tam fiji dugol e bengum ala tam fiji dugol e bidum nyamata ko moddi nyamata ko moddi nyango elere o beta sa na ler ko na nyama ko moddi be ko siba be ngara ta wen banne hirande ma fa ko banne yaani ma fa ko banne ta ko yata 2 3 million de dollars no ka banke walidi Allah ma fa ko helle ala tan no wimbi dum no en der gaide dum no jassa ko santiyeji ala o lugina yi gaide de ala fer on ko fer 6 o be ni ko dum buri kellude 12 fer 12 on van jonno usal goddo no jogi 5 60 mo wiide yo sudu dum man ne yo de keldu har sundo wura e tubi temedere mo jogi 60 konto suti konto suti golla ngoro ma e sifa dim pidi tawa futu tako tawa sadir ala tan ala utu ala egam wan taw tentere gildra dum ni no mo ba mo kala yambi so ndi mu nge faale mo no ay ni nawla musi bi so pade pade la ala ji do may dama ki ki de kan ka ko so pade pade wan donc si nene wada ci no yama nene mu ngani ka ko ajjene ko to wada na ba may rob ko to mu ngani ka musi dingi fof ka fu do ya ka jo do ino yore ala ji jo goto on fa be rew be nayo be mo kala ko welto on na zikrullah rabbi no be gay ni be juli en laado on fa be salli mike kanyun e ko wiete jam khaira wa afia tammi juli en laado sa kanyun arata udita santi on kanyun fermata nada bur weti on nada piji ni fop kay da won dogan holbo halban ma man tawa kanyun e jam salli mike donc ben don ko sikku be wonna ma ko jawdi ni woni saada woni malore be warta ni ndi be dogi fi mayri ha be ronki hebude hay tan nyamugol profita jawdi mabbe ni na fere ba ma wo be go sikki ko pouvoir ko lam mon gol president de la republique
woodi goddo mo andu don gono musaba mumi andi mo bombe sibbe don andi dubi tapanay mo dogde bi lamu elei ndiyan elei nange elei tampere e fenande idi fop jena sap 40 ans mo dogande pouvoir o hendi pouvoir on o lamaki 20 ans tay kadi ko iwi grève e sonko e piro e sondaje e problème di ha tiki tiki on o sakki tori commenta ko yaagi ko te fan kon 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 hebi on pouvoir hebi do non o yalti hondum hondum hebi hay fous wonti fou fala fou voilà on va ni woni perdi koson on va ni donc c'est pas impidi bo be kany kasiki ko dun ko pouvoir kon kon no woni gol erreur ko pouvoir on va donc won gol erreur ko and gol Allah subhanahu wa ta'ala awa wata wonde kan gogo wad gol tun ka hakile mu wonnama ko wuurdo haama eta nawnaali tawa ko ngal mun helal tawa sokaka ta jawdi mun perdal ta bengu mun yahali akidum on va ta bido mun dartaki dum si dum do fona yo wadu won gol malere ko don hatti ko paske pellet di do apotta e majji dum ti sawa jerte sawa ta jerte ko na wawa ta wonde annabi nuhu alayhi salam duubi temedde geena e duubi tapande joy mo rewde Allah subhanahu wa ta'ala duubi temedde geena e duubi tapande joy mo rewde Allah ha Allah wi mo abdan shakura on va bengu makko sali ko wi ko pew wi mi sali o yanganda ko duubi temedde geena duubi tapande sali goni tam jokata ko wi daga biddo makko wi mi sali kana Allah halti biddo makko ha gasi halti bengu makko ha gasi sini kadi wonna ma bengu annabi nu na to yayite jahannama wa daraba Allahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abidain min ibadina as-salihin fa kanata huma fala yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila dukhulan nar ma'a dakhilin alaya alla dali o piyani e misal be yimbe yeddube bengu nuhu e bengu lutu o wi be do dido latino ke hari ko wonno modi mabbe ko jiyaabe makko didi modjube dido salihay be jamfi be kambe dido be nguli annaba be jamforta ko annaba be jenugol be labbinaay dum fiw ay be labbinaay dum ko wete jeno ko fiw be annaba be on fami ko wono be jamfi be kadina be sali jokkude wana be wana be lutu hari ko kanko signala nayno worbe be wonnama modi makko hebi hobbe worbe homosexuel ben ara mo yeti be wonnama tumande turki yalti doga o hala hebi hobbe noya hebi ri hobbe e defanen be o sagina hobbe yeti turki kin sura be ara ba pagay be ara ba pagay be son janna ba Allah dali kambe di dokko be feewi ko be huli Allah ko be yangani dina ko wobbe wawanaari be us ala yuhuniya an huma min Allah shay'a nyande dalgal be habbete ha nyeera be watti de biata ke bay ko be ngu teddube yo ndari no be surire be najuro ya alhaali ko wa qila dukhulan nar ma'a dakhilina nati yite wondude nato donc won gol ere ko iman ko gondinal and effectivement ko hidi annabi nu ko no wama hebde ankati ankati be ngu manu ya ponzo be no manu ya ponzo ko tawtun harasi kalkili din tapa ma hata wana responsable na awad tawa na responsable murtu gol bengu mana na responsable murtu gol biddo mana kono si tayi a itite marsal amura annaba be annabi ibrahim alayhi salam ben makko modi goddo no yidi bamun ka o yiya abati ya abati jidi ngardi ka sorto maryam ka e hore dum don fuppu kadi bay mawdo wi full time dégage ko wino salamun alayka sa astaghfiru laka rabbi minna joma yo akane kono mawdo nato yayita jahannama on fami ben sayyidina aliya bappa nelado abu talib janki do nelado wadani mo kala ko goddo wadanta biddo mum ko pop ha nyande o wali tay o maye woni o ronkiti nela assalamu wi bappa wina wo arewani Allah bi Allah taguma nyallal man kali ngal arewani sanamuru wi ana la ilaha illa Allah tum akidala ngi Allah mawdo zali mawdo ma wi la ilaha illa Allah ona to e yite yari si dan di pidi fo wono ata nyama ara wal da dan Allah fo wada Allah subhanahu wa ta'ala donc won gol ere
ko iman ko andugal Allah subhanahu wa ta'ala ko gondinangal nyande go Washington usad mi hawrondiri e goddo yurdo Asie o wila wadi simo mo jindu de der atnal law ko woni landade yimbe ben ko hun dum wi'ete won gol ere o landi nan dum woni ko hun woni won gol ere o woni dum do no mapil mo jindi fi dum do ha orondi usad mi joddin mo tranquille m'expliquer mo dum ci fa dum ko woni wolte do woni ko dum do tikki wi'ete won gol ere min na ma cimetière no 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 I think about wa tan da tan mi dito min ya donc usad won gol ere ko on tikki woni e lay gondinal gal e do imano o sabbo satte leji din wanda di alay o jabbodi o yettira di Allah subhanahu wa ta'ala wodi yo o privilégia Allah subhanahu wa ta'ala. C'est-à-dire ta ambition ou ma ou mi bon, je veux que je sois aéré, ma vie à mon aéré, ta ambition ma ou, quoi, bonne qu'à y aille Dubaï, à l'éducation, à l'arti, à l'oumanique, à l'alika, à l'imike, à l'angonnerie, à Niers, à Golle, à Yangi Aduna, à l'oumanique, donc ambition à l'Adjana. Yo Aduna, et qu'on est Adna, qu'on faut pas qu'il n'y ait pas. Donc, pour y aller dans le monde, parce que d'arrêt, il y a des raquettes. Ne water pet fi am asalatu khairu minan nam den darde di de julta dum valeur majjan ko de yoboyte ko laakhara no buri at nang e ko woni wore at nang ko fu ne water majje est ce que woni ton ko wondira e ko wiete do ko je vais être heureux je vais que je cherche mon avenir je pense à moi maintenant eh fo kiti laakhara je pense à toi fo kiti laakhara diabète signali tension signali cancer no jindu de timer no arde hiwro ma wi am belke jam wi am yuri non tu kita jade avion jade jade bi bena se passe a moi na pas encore pensé à toi parce que ko sakki to na ko anaw ya wata baka gaburu ma yimbe be ngarti si ta yeso do marsali ara na pas encore pensé à toi men donc si pas din pichi donc won gol erreur ko gura anaw wi ko usaz gogon ko on tigi jabu Allah subhanahu wa ta'ala o gondira kudduriyeji Allah din o jaba ko ari e makko konko mudi konko Allah wala non ngati o yetta Allah subhanahu wa ta'ala ko ari e makko konko satti konko hodduri Allah subhanahu wa ta'ala nawnu kon sokegol perdu kon problem di der be ngore tout ça on tigi henya e makko o gondina o yetta Allah subhanahu wa ta'ala ko e der dum do wiete won gol ere hala mi rutita kon ngol e sokeje mum daru mum humbira non en. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ustaz tayyib on jaramo fata ayza al musahidin haray wana wam darde haray ko en fonan de yawterne haray ko pihu ngotun juste mi anditi do deja ko pihu ngon ko jindu daga internet yo ngandi no wonno santere jo americain mo be nata akalun loan ko yima do sayay ka google wadi loan o yaymo fewno hande o silmino don ko amir muhaddith o wete ko arno wuri saudi do ha o jangi moja donc o wawi wolgol arab on don o wi ka interview makko ba o silmi nanni mo ko hono o silmani be bitti mo biji mo moja o ni kanko modi o hebi barko gasta ko rewbe labab o hebi barko gasta ko juuli o hebi barko gasta ko himo marno de million de million de dollars wo kono har tuzu no wodi ko manki ka ben makko o ronku andude imo mariyo ko no ala jan nyande mo mari gorebe groupe mabbe e groupe go harabe be fellindira andi kambe donc sifa dim problème je donc mo jogi sifa on def kilte ji donc alors har mo jibo de horma donc bref wo nyande go no invite à Dubaï wadugo concert onani no noddi karabe ningol o inni o voix do non noveli yebe nabi moto ta la no dim be na mo erabbi ningol ha ta o découvre ko l'islam ni ko jole dani ko non dette 5 fois o convertisse o wi ko natno ndenyande l'islam amerique ton bandiji goneji makko do fiji dayno hay gouvernement be biji mo faata be jabbino mo jawdi ha ala ko be wada o ni kono ko hebbi kono ka dina ko berle wali utti berde mo mayon hande ka wonno o wi o marasi fa dun non hasina so mayon ati aljan ko seedi dingo ko doko ko no do kefer wi mi so wadi ka internet amir muhaddis o yema ma wi don akalun donc awara mi sibe jube teddu inshallah ko don en darade ray wel tan ki o sastayib kon haray en fami do vraiment goddo fi yo wonu ade malado ko ma o jogo gomdinal Allah subhanahu wa ta'ala anda ko hebi mako wopatanu ko wopi mako hebatanu o gera relation hakon makko jomirawo moja ko lutti ko fop
e wi al non do mana he golo jawdi no harmi la jawni no jeya ko Musa fuddo e ko wallito to ay fi ngurna da moddu kono ya akhi a jokki jawdi hata wi an awata nyam gol hay mudu ko ya gollu tu walo haray non ko faayra mol nande donc haray inshallah partager video ona fay en do be kan naftara haray do ki Allah subhanahu wa ta'ala Allah mo interrelation men o hakkunde meden makko be den en tawhid e iman haray kala e meden mardo haaju kalido Allah subhanahu wa ta'ala kal sasa ma dernier ko ngongo lan no en do assalamu alaykum wa rahmatullah dernier ko ngongo inshallah ko weltani ke jamaa on fo kala ka be wonduri e ber atna Allah don andi mo medali ka siskle champion box kan kan ba wosin ni o yi de ire won ki e buttu berde ko woni e l'islamu o wadi yowtere o inni wo ko wiyete malore ko fop ko won ko djulto o inni paske aduna o yi ale ko se der makko o joddi ni san o inni mo wuri dubi capandi jeedi piji gono ton itta may der on 70 ans ray ko no mo lutti o wi wo o wuri goddo wuri 70 ans itte don ber ko nawne ko der on 70 ans e ko dani ko itedo e ko woni voyage de ko itedo e ko setini ko itedo e ko yenne ko yenna ko itedo ko bani wo si dido fo ita more ko je lore ko dudu e ite ko na yo makko mo so na wi ta wata e wonde to gana mo pidi fo ora ta di zan ko lore ko dudu momen dani kazi le wala ko tuta wala san selu yimbe be re wala kan kadi ko no wali no en ara yewel tan ke jamaa ko en doani jabe to ki Allah subhanahu wa ta'ala ko adien do makka do ko mi Allah subhanahu wa ta'ala o ke mo gele di boni mo ko doaw ki di wadde do ni ko ki Allah subhanahu wa ta'ala jabuni yo en sen do du doaw ki wadde do di ngi wombe en sibute be e haybe ko sivani en ben fop mo do mo ireji di fop yo hewdo ni kala ka won don de o andina en ko yido yalli ko wurnay e do mun no mo jetta ni do mun assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi